Caggal yettude Allah e juulde Nelaaɗo Allah, sallallahu alaihi wa sallam. Eywa, en ngarii ɗo yettinde nelal aynaaɓe leñol. Eɗen ngondi ɗo noon e mawni meɗen Burgal Ba, e Adama Dia, e Abou Gelaajo, e Kaw Issa, mbaɗa wiyeteno kadi Ama Seydou, e Mama Ahmed Diallo. Mama Ahmed Diallo. Toon nde wonno o waawaani rewde no feewi. Eywa, e Jabbuwal Pulaar. Ay, ko yettinde tan nelal aynaaɓe leñol, e yiɗde kadi addande ɗumen kadi, addande on kadi ko ɓe mbii kadi eɓe njiɗi wallude on, wallitde duɗal ngal e caɗeele gonaaɗe hannde ɗe, nde tawnoo en njettii kadi Abou Mamadou Ba, dariiɗo gila hay batte woodaani haa huunde woodi. Ay, en ngarii tan salminde ɓe, e yettinde nelal ngal. En calminii kadi almuɓɓe ɓe. En njii kadi ko woni ɗo ko. O, doge tati ngoni ɗo. Doge tati njahata ɗo e ngal ɗo duɗal. Ko woni ɗo ko, ɗum ɗo ko jooni janngata. Won kadi ko janngata midi, won ko janngata futuro. Hay ɓeeɗo tawetaake midi o. Eywa, arooɓe midi ɓe tawetaake futuro o. Nde tawnoo noon place o ne faaɗi. Ɓe mbaawaa hejjude ɗo. Eey. Ko ɗum njiɗɗen hollitde aynaaɓe leñol. Eey, kadi e yettude ɓe kadi e darnde maɓɓe kamɓe aynaaɓe leñol, daraade wallude leñol ngol. Wallude leñol ngol e fannuuji fof, wonaa to fannu jaŋde fof noon. Kala to ɓe ƴeewraa, eɓe mballira toon. Kadi eɗen njettiri Allah, kadi eɗen njettiri ɓe toon kadi. Eey, eɗen njetti kadi hatanteeɓe kadi darnuɓe aynaaɓe leñol ɓe. Eey, ko yiɗde tan salminde e juuraade e yettude. Nden noon haala weeɓaani. Eey, en calminii fof tan dental ngal ko woni ɗo ko. Eey, kadi en teddiniri kadi aynaaɓe leñol arde ga hannde hollude ɗumen duɗal meɗen Madina Gounass. Eey, hollude ɓe kadi eɓe njii kam ko woni ɗo ko. Ɓe ngannda kam ɗo ko doge tati njahata ɗo heen. Ngala ko subaka haa 11 heures, ɓeen njippo, ɓeeɗa ngara midi haa 2 heures, njippo, ɓeeɗa ngara ɗoon hakkunde ɗoon futuro. Ko doge tati njahata ɗoon, nde tawnoo place o ne faaɗi, waawaa heññude. Eey, ɓeeɗo noon ngonaa fuɗɗotooɓe, ɓeeɗo kam ko woɗɗoyɓe. Eey, mi salminii, mi juuriima, mi yettii, ko min Dia Alkasim Dia. Jooɗiiɓe ɗo heen ɓe. En ngardini calminaali ɗi noon e mawɗo duɗal o, woni Jibba Jibi Kumba Jibi, haa yetti Abou Mamadou Ba, Jogol Pulaar, Abou Fatima Tuukar Samba Eliman, haa yetti Mamma Diallo, Ama Seydou, e wallodiiɓe maɓɓe duɗal he fof. En njetti jinaaɗo men tedduɗo, woni Ba men Issa. En njetti kadi mawniraaɓe men tedduɓe arɓe ɗo hannde toŋtude en e golle he ɓe. Eɗen mbelti tan haa won noon ko ɓe kaali ɗo ko fof hankadi ko mbelemma tan, so ɓe mbiyaama yen kaal tan, en ƴetta heen konngol seeɗa tan. Ko weltaare tan haa no feewi, no feewi, nde won noon huunde fof kala ko njiɗa adde ko ɓeydaade. Eɗen ñaago Allah tan, Joomiraaɗo subhanahu wa taala o, fuɗɗinooɓe duɗal ngal ɓe. Ɓe mbaɗen jawdi mumen e tinnaare mumen ɓe, yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Kadi haa jooni eɓe continue. En dañii kadi mawɓe men tedduɓe kadi, ɓe ngarii kadi, kañum en ngabbitiima e ɗum ɗon ko huunde wonde fayida no feewi. Ko yettere Allah tan woni aynaaɓe leñol. On mbeltanaama haa no feewi, no feewi, yo Allah yoɓ on moƴƴere. Kadi ko ndaren ɗon ko kadi, yo Allah yaw ɗum, naw ɗum kadi yeeso kadi. Kadi taw barke Allah e sallallahu alaihi wa sallam. Kadi min mbeltaniima Dede Amadou e Dede Alkasum e denndaangal e Adama Dia e denndaangal tawatoraaɓe ɗo ɓe. Eyi, ko ɓe ngari addande min kadi e ngal ɗo duɗal ko kadi, ɗum kadi ko weltaare kadi. Eyi, ko weltaare no feewi, ɓayde ɓe ngari kadi ɓe ɓeydi ɗum ɗo kadi ko weltaare no feewi, no feewi. Kadi ɓe ɓooyi waddude heen, inchallah, wala min mbeltiima no feewi. Eyi, ɗum ɗo kay yo Allah yoɓ moƴƴere. Min mbeltiima. Ɗon tan kam kan, min mbeltiima. Ɗon tan haaɗata kadi.